titonde TV. Yo Allah sure titonde TV. Yo Allah dende billahi titonde. Sa tabara ali. Hafsatu maymuna janka sawajari. Nenam yalla ya wur. Yow ñalal ma jibi ñirgol daro hakune ma enene ma woni en yu mirabe mu men keddi ko ñande jibinte woni en yu mirabe mu men dal yow musalla sa sa me leydi ma yuma fodo no ma bido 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 def to jinnabe ma sayidi dadde gijirabe ma nenam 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 yarlo mi yafo mi nenam yayi boyam nenam nenam sumi to ni ma yafo mi mama my mother denam nyago Allah jomina o yayi boyam ya ta wer zugam mi welti na fitandu may berne ma tajan ma biye mi naw mama ka njuro da rasul sallallahu alaihi wasallam khatimin nabi ndoga safay marwam be da kaje jamram bangoda sudu ka banena hay so abiyan wala oto wala non nenam mami di chemi fauma e kecham minauma njuro da rasulillahi non tigirigi chagal du jibda nene ne tawno eden gandi nene ne haadi mum baba e mawko baba e mbawko mum helmere neri de ita koy nene sabu biddo so tay wiyama barkidi tan andugo nene liggi dum non yuma e nenam e yimmu modde yebobe be kala hen gurdaado yumum yo jut balde kala hen mo yumum rutti yo Allah yurmo dum yafo Allah haano dum aljanna malaikaaji mo jabbodo kono non eden gandi wono udirten udirten ko morso mo ngandanda hore ma eden gandi ko ko filfiltudiri windirande hay tuubo gobe ne kedo dum o do morso safal be de poti rokkude mo hel prime o do morso bale be de poti rokkude mo hel prime ne tawno inspiration ya woni woni ko ko di dépasser yimbe be ne tawno demba gay molo en e ngandanda hore ma hande kedi fartange wawde yibirde ma e joddade ma e woddude ma kirdeel ko enen gonduno tun to ngandanda hore ma woni bur dans ce cas kanko yibbe mako yibbe mako kambe fobbe kibi en belam kadi sans plus tarder aussi c'était un cali demba gay e ale sogo ciftereno mo ngandama kanyu ni labbo mako neldunodo en ton 50000 francs wallahi ndeysan e jonde dum ne kadi aussi so tawi neddo wadi ni mo moddere a halani moddere jango jam so limta anjo mako yo tare hen hono dembo webayde e wodde wodde a dañi hen yidbe be ngandanda hore ma hande eden bay wiide limota ko eden nyaago genono dum jokkata sonno tan odon morso modandi koy demgal gongal wonno gal jiida e demgal men fulfulde de sa renaki morso on e wawi jibinande mo visa morso on e wawi ma hande ma galle morso on e wawi hejjuni hebande mo mobile kono dum fo e wade non yawtani so tawi jungo na daane dedere yawrani kadi so lamba gasani juppi gasani na hadi yalla dum non sikki ala hade ma nadde e morso o mbudi yidi kala da min exactement holto inspiration ya woni woni umuri ma dije du wala jarama jarama kadi mi welti ma e galdo namdal france ma parle odo inspiration umuri kam ko rewa sambay wodi bo e umuri kam ko noa dibu dane mayo e sahade aliou gisi yidi wonde na lanke so mi djumaani ko en 2011-2012 inspiration o boyi ko arem kono ko hunde gonno me liggade ko boyi ko hunde kadi gonno me fijirde ko boyi kono non yama taw ko morso mo tidam mo fewi yam yo Allah yurmo ya fombo jogino seylam gorni wi hawa sako ene jiya garli rewo kono dey sanne wona non wadi ko ko seyil wonno ko gido wonno ko neddo badido wonno ko njaati ge wonno to e garli sabu non e wadi no saha e fedde mabbe be ngadino lewru ala fayore walla be ngadino ton groupe o ci tido en
caggal mudum ndeysan hara fi fiiri hawa sarbo yaltiduna kono odon inspiration o mbo jiya hen kanko tigi e saha e ndemin jodi on saha mi wawa e gitara e huune kono non bari eto kono non kelme de mbodo fawa ya woni woni mbodo andi ko safal be jeyi kono caggal woni o fof ko kongi pular labbi cerpawi woni ko don non don bida holdum don hokki dum tous les amoureux gonden gonden ko Saint Valentin yidde kadi dendangal tito de tv mi rokki dum ndeysan dama gay molo kanko e ano samba are ano jom suru ha enango girama tinno ando girama anne yuma girama rowayno girama anne nango girama giline musi dewe bani tinno yuma girama anne wallu girama rowayno girama ido wayne take yow tinno nango girama anka ya woni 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 ya ya woni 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 gido ya woni koy ko jimol gilli woni ya ngona geri minni wona wala non jamma koy ne jenga minni mi jamaada woni ko de koy ne nyaara mi jodo gay seri boy ngel mo yawi yidde oni dani woni ya ko ni jawdo gilli kay da ka seri boy woni ya yo ya woni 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 ya ya woni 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 non ya woni koy ko jumol gilli woni ya ngona jeri minni wona wala non jamma koy ne jenga minni mi jamma da woni ko de kadi ne nyaara mi jo dogay seri boy gel ma yaawi yidde on yi dani woni ya ko ni jawdo gilli kayida ka seri boy woni nene wani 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 ya wani gidelam fecere wonkam heñere bajjam nangu don ko jeyma ayo ano samba gay sheri demba ngay wani koy ko jimal gili Ide ko ko etere tagande sora e fitandu kalade el mo yebi de idani wala bom tawi daka ide ko yaltini sagata be leyde leyde le woni gilli ko mali ni rewbe be daji tay wonate de bonde koyi de wawi wawi joomun sonate ma dilima joni joni ngewe da gidel ma nyodo da pete jamma nguma da de yewti de jaganay ma adami jogi do ma goddo ma yani non la ilaha illallah gilli koy dilimi mobe kono ngoy ne sukabe lijedu lide koy ko pole lal janna gumna ngel gite tongita ma bibje so diwi hay goda anda de juro to nene oto yawo gira mati no nangu gira ma oto yawo gira mati no yumo gira ma yetu do berne mum ro kuma nduro kuma ko adno mudum mone totu ma berne mum totu ma ko kala kala mudum sa da ni gido tinno yurmo mo oto woynumo la ilaha illallah gilli ko ine muse sa dañi giran nangu ya woni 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 ya ya woni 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 gido ya woni koy ko jimol gilli woni ya ngona keri minni wona wala non
jamma ko ina jenga mimi jama da woni ko de kayne nyara mi jo daga shiri boy jel mo yawi de oni dani woni nan ko ni jawdo gilli kayida ka shiri boy bebe wonne bebe teri yow la bege shiri nan bi fe an woni fekere won kam Hanyara baje man woni jadi gela wonnam an woni yumum suka bam bebe seri Sami yani manam badan ninan Otaya wogido ma Sogido ma metini tino funtu njurma damo Dije du joni joni giadi do yido nirbe Chadele ara hakune ma bebe mbadda goto kala yara bange cika ko boboni agasi jango ngarta tawaye be njewta hawma non ko yidde tan waawi dum nangodiren ya gillina musi yidde koyna musi gillina musi mo yawi yidde yida yidde ne musi yidde ne pertirba yidde ne musi ne nanuma ay guleki Kiline musi ne nanuma e jangul kiline musi ne nauma danda idene musi nyamin ma kaida non idene musi ne wanuma kawawa ya woni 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 ya ya woni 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 giro ya woni koy ko jimol gilli woni ya wana jeri min ni wona wala non jamma ko ina jenga minni ni jama da wonni ko de kadina nyara mi jo daga sheri boy gil ma yawi yidde oni dani wonni ya ko ni jawdo gilli kayida ka sheri boy wonni nene wonni muritani rewa sambay wodi boye yiddam ne bali to e mali mangonon Yiddam ne bali to e rewa samba wodi bobe yiddam ne bali to e France mango nene ya woni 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 ya ya woni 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 non ya woni koy ko jumal gilli woni ya ngona jeri binni wona wala non jamma koy ne jenga binni mi jama da woni ko de kadine nyara mi jo daga sheri boy gil mo yawi yidde oni dani woni ya Koni jawda gilli kayida ka seri boy woni nene Embi mi woni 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 ya woni woni edido woni bebe woni ya woni woni gidalam fechere wonkam he nyere bajam nangudo ko jeyma gideram feccere wonkam heñere bajjam nangudo ko gido ma dum ko Aline Guissey alliance alias Pochettino dum non sikiala Aline Guissey ko ardi eden gudde émission min jidi addude hande mo yidi hebde Aline Guissey holdo rewata bele koy ménagère mo rewata wala ala Aline Guissey ko kanyum wodi structuré hore mum tel sorte que Aline kadi en wadi osé ne tawno Aline wona tan nalanki jahoy der studio wada programme wada son mum ko non seulement Aline ene joue live Aline ene joue orchestre orchestre o no wiyete orchestre o mo wiye gese leñol gese leñol ko di gese Aline gese o ko cagnirgal mabube ko min djey min djey ala mo denduda aha gese o ko cagnirgal min djey ko mi gardo sanjde yo himbe be dendu ngono gotu sanjde leñol ngol aha imbe fofu ngono inspiration gese leñol wala imbe fofu ngono goto dum jiddena wadde sen nangi cañir ga ngax dum cañir tan yi ben numéro goto d'accord leñol ngol yeden gandi ko leñol ngol nendu def ko yeden djey ko ful ful de meden e leñi gala goddi kati yeden den men badden leñol ngol ko dum woni gese leñol donc gese leñol on jogi manager Adama Diallo e kadi numéro makko ko 576 16 40 et en fait kadi Aliou Guissey 576 16 40 16 40 Aliou Guissey hori mum wonno de sa kon kongudi ne lom lom tindir Aliou Guissey so himbe noddima ala problème yettanambe kono kadi minne kadi yob so noddi kam yettan 77 406 03 03
D'accord. Il y a un livre où François parlait à l'Union Hébo. Je vais battre affiché petit écran. Inch'Allah. Je vais vous dire à l'Union Hébo. Hol kucam tam jogi da pour l'instant machallah Didier Dou merci beaucoup a jaram eden goni projet ji kewdi en ce moment là eden goni projet ji di nganda hore made ko single ladji kess djalto ci pourquoi pas album eden goni bon peut-être inchallah wala bi album o mar ok ne taw non djol fugu ne bi tep tep gën yuret donc eden ñaar tan yaadu doño ha boy sed inchallah rabbi yaadu sesa tay ni tiassal jidi ko wona dum ko eden kucciani ko heewi ko gonda filmuji kewdi tiagal filmuji jawtudi woni filmuji garoji do yeso seda donc ko himbe be yobato ne kilaaj min bada inspire won feewi dum eden e dow majum eden jogi kadi concertaji kewdi gondi yeso meden inshallah rabbi ko boyta ko salje bi himbe be fofu en tiaki juude eden nyaago be nyaagude duwa de Allah yettinir eden kala kala inshallah. D'accord, bandirabe musibe teddube hedi birandabe ngurdam bandirabe yebobe ne ayo titon di TV sikala hande ko goto e nalan ko fulbe kono kadi aussi ko jogido talent kono kadi horam mo gandanda horema hande so tey tay dum do bangi moko biyala ko way goddum so na dum kono sa tay dum kadi e dow sen ene wada occuper sen mum ne hande tan yana kadi ene jeu mo gandanda horema dan dum ko professionnel way wada dum woni alu gise kadi kadi ko neddo baddo hore mum structuré badadu structuré tel sorte que wana do jidda yide mo fof jiyata mo dum non kala ko gandanda horema todda ki mo kanko mani todda ki mo dum ene moje nalanke kono nalanke wada late tout temps aussi jiyada tout tan yibbe njima to parani yidam wala tout tan yibbe njima do waki gitelal ma dum so yi ha boy sen ay sina wiyani be ko nalanke imbe ngandar ka nalanke te so boy sen imbe boy yide ma tan sa renake aussi ma natto sabbe dum en ne potta wawde sabbe dum en ni hay sino woni non seulement ka djimo dum wadi non nalanke fof ene foto de proteger image dum c'est quelque chose qui est très important mon frère kadi di passage François parler de chalmine le grand dan de l'union jinnaade men baba baydi mal eden mbiye kadi de nyaaguno mal yo Allah jundu balde makko mujjina batta maraka goldo eden il faut pas mal non mazerit ah han fur wonde ne fur wonde de taw non est souvent wiide kadi won ko seeda ko ngadda hono maza kala ju zeni do wallahi surtout et hommage kadi hor mu souvent baba baydi mal goddo jimol ngane ma wala ko do wudir den acha Dakaru njay ko sare maunde Dakaru njay ko sare dunia Dakaru njay ko sare maunde maunde kor Dakaru njay ko sare dunia Dakaru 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 njayo Dakaru angin Dakaru Dakaru angin Dakaru baba baydi Why ni ma gure la kare ari dem ni Dakar non Why ni ma gure photo yo ari dem Dakar non yeu Dakar Dakar na kan ya yo Dakar ye ani Dakar Dakar ani Dakar baba baydi Yara mai baba malo Korko ma podor la dem ma baba Baba koy walli la ñol ngonon Baba dusi la ñol ma Baba baydi mal Dijadu Billahi ya madu kumema bo Ma bo fula ganke ma bo hayre toro Nyanyo bala mai se nyanyo kanye kalis Nyanyo tika fundire gale kame otoji DJ salam ale madu Arodaka rodaka rodaka deko Ota sabar rodaka rodaka deko Ota kalam doka rodaka deko Ota gitar rodaka rodaka deko Ey dagara dagara dagade konane baba baydi malwini ene podor laudema
baba bonani la ñol baba malo ñu alla sure baba andanya bobo no bobo ma danya bobo seydi mal baba yow jira gite ma da baba baydi mal e baba ma alla ni na ne yaayo titonde tv edi gedu titonde koyne welimi bali rage lam titonde koyne welimi titonde tv yo alla sure e titonde tv yo alla dande billahi titonde tv yo alla renanam titonde tv titonde wa titonde tv iti chadele kame donye iti uman bin hagal kame kumpa titonde ari findinde tindinde janginde wailude gonal meden titonde titonde tv koyari tude chadele men baba mandi arama DJ du jarama Abou Jibade jarama Ousmane Hamadi Diop jarama Ayilayilala Ange Dakar Dakar Ange Dakar Non tigirigi ange hen Dakaru ange hen Dakaru ye bandirabe musibe tedube hedi be so tawenani sawto o ayiyani jimo o cika ko elaz baba baydi mal dum non sikiala ene wonana min fartange yide sukabe wabe ne alil gisi poccitide en ene jimto jimdi baba mal hononi hen dum non fulbe ke wiide so tawi wonde libi ludi be ne gagneje won daribe daribe ne julaji tigi dum non elaz baba baydi mal wat fere jeccitoda alil gisi Zelit emin jidi yide moron sallahu alaihi wasallam haaji so dum benni bandirabe musibe tedube dibe emission menaria do sonno ko sago eden bawi yado a werta ne tawno emission warno programme ko 30 minutes presque jettimo une heure de temps kono non nalanke o ko nalanke jondo nalanke te ko nalanke kadi gandudo hor ko woni nalankagal dum non bandame tedube musibam horsube hagongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyago mbajire e bor wasro dum gongol tigi dum non on beltanama ha gol kadi e saha goddo e kadi nalanko goddo on jaram merci.